weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to hayre mbara hayre gollera seeno busoɓe doggo o wocci ɓokki kon waktu yoni ha to walalde kame siwre camɓe ene jeeya e gardidi kabruji men Dakar Kermassar jaggama toon worɓe nayo tawama mabɓe kene foto wonde biyeji ɓaleji jonɗi no fewi 250 milliard to leydi Mauritanie gonnoɗo hoorejo leydi ndi Mohamed Ould Abdelaziz gonɗo e cuuɗi nibɓe o saaha mo gonɗen yaadiɓe makko hanki mbaɗi haalande mumen gam wullitanademo caɗele ma en ketto kabruji men ɗin e kabruji Mauritanie kala musidɗo men Ahmadou Dia gorko mo triyimme to leydi Mali haɓade kala kene wiye heege jeeyi sababu hoorejo leydi ndi yillo yaade toon to Sévaré kene foto wonde 23 milliard ko préje franc CFA ɗum woni ko yaltina to Guinée Conakry ɓoyata lebbi jeenaya koɓe ndumba ɓe dawriyankoɓe ɓuurɓe ɓattade sellu Delen Diallo ha tentino mbiteɗo sellu balde ñalawma hanki o nawama to cuuɗi cafriɗi taweteɗi e nder Conakry to Côte d'Ivoire debbo goto ɓurɗo andirede ko fate banggue haddinde sukaɓe rewɓe taƴanama hanki duuɓi 5 e kaso ɗum noon koko haɗa e nder leydi Côte d'Ivoire guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati kabruji mena manaw en ha toon to Burkina Faso Niger Zambie kame Nigeria ha fema toon to Eswati kame RCA ha to Cameroun kame Haïti musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby ko jaadindo bala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djiby ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrome ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala ceerno Djiby ne safra worɓe ustaraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby ene andini dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno Djiby ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 fin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere nettita kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby ene jogui base mum kadi ne tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00223 90 22 94 71 ceerno Djiby kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby ne wiye dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko ayo bela yo mi dañi bela mi hildana bela yo mi joptay bela
Ayo bela yor mi dañi bela. docteur Djibiso safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena. docteur Djibiso en andino dendagal bandiraɓe taweteɓe jokli windere kala oɗo ñalawma hande mo tawe to cuuɗi meɗen Jawara so tawi ari ha to Jawara legal asle sawi boutique Modou Wadda kala mo namdiɗa ma adde haɗo docteur Djibiso. docteur Djibiso ene jogui base mum to wuuro Kidira so tawi ari ha to juma mawɗo mo Kidira so tawi a jokkodire docteur Djibiso ha juma kala humtima. docteur Djibiso ene jogui base muɗum to Barkewi taweteɗon ko miñi ko biyeteɗon Makka Bana galle ceerno Sarif Boubacara Haydara so tawi ari ha ɗon kala ñawmo gonduɗa nanɗa ene sakte andu asirti hena. docteur Djibiso witti yanke ngana cafrowo ñabbuji cuultoɗe nder ɓalli ha tenti ko wayno fibron kiis nema hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala prostate hernie sotpis nonne kadi tension diabète ɓuuɓri joguiɗo caɗele ella donkuɗo yo elle mum ar walla gonduɗo hen ene ronki yo sertu hena. docteur Djibiso ene safra donkude dañde ɓesgu ko nonne kadi kecceji musoje koye musoje neɗɗo ɓuutowo cimmiɗo ha simminate nder ƴiƴam mum kala docteur Djibiso ene yaltina ha laaɓa. to gonda e aduna he kala sa jokkodire docteur Djibiso omo jogui hattan wawde neldudema leɗɗe ma ha yettoma. sa yiiɗi jokkodire docteur Djibiso mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 leydi Mali 70 85 72 47 mbadden danɗo faade docteur Djibiso taweteɗo to cuuɗi meɗen Jawara. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande jeetati morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho yonti kabruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men a Seydou Abouba gartaten koye ndeɗo hen sunare woni ceerno Moussa Thiam jangguinowo Qur'ana ngana kono ne kadi imama juma mo bobo ton to Nouadhibou jeyaɗo ton to hayre gollere ha ton to kaska kala jaltuɗo aduna jaltuɗo aduna subaka hanki o to Dakaru kono kadi jogori wiroyede ko ton to hayre gollere ceerno Moussa Thiam mo ganduɗa keptinaɗo e nder jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe yeehi ha waɗani ɗum groupe kabruji jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe gam yidde yo ɓiɓɓe fulɓe kala a kumpito ceerno Moussa Thiam goto e terɗe jeyaɗo e nder heblo sukkaɓe Afrique ton to Nouadhibou kala sahane tawtore ɗin batuji kono kadi serani e wasiyade leñol ngol nde mbawata nangodirde ko fati e banggue golle ɓamtare ceerno Moussa Thiam gando moƴƴo jankiniɗo kewɗo gandala kono kadi battuɗo haqqille mum no fewi no fewi no fewi e ɓen dariɓe ne mbaɗa golle mantiniɗe jamma e ñalawma kala jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV kame fedde heblo sukkaɓe Afrique kala ene nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala e suddiɓe makko kala nde jomiraɗo ɓeydata jurum mum e makko nannamo aljanna ɓurɗo tawde aljannaji waɗamo koddiɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam e dow inde ceerno Habous Diallo gardiɗo fedde heblo sukkaɓe Afrique e neldi duwawa dendagal kasganaɓe kono ne kadi hayre gollere ko taari ɗum kala ha ton to Nouadhibou kala jaltugol aduna ceerno Moussa Thiam mo ganduɗa darde mum kala ko alliyankagal noddanno yimɓe yo paye e dewal Allah jomi meɗen ha joni koye Sénégal keddoɗen kabruji men e ɗemgal pular leydi Sénégal boros coronavirus nana tan ɓeydi ƴellitade no fewi e nder leydi ndi kala ha tenti noon jagorɗo kalfinaɗo
cellal ɓallino woyi wadde kala subaka so tawi kay yaltinde doggola wonande ɓeena tawaɓe ne jogui oɗo hen mboros koɓe ujunna testaɓe subaka hande o koɓe ujunnaji ɗiɗo e temedere capanɗe jeegomo neɗɗo tawane jogui oɗo hen ñaw ko temedde tato e capanɗe joyo e nayo temedere e capanɗe tato e joyo ɓen ko memodirnoɓe e wondinoɓe oɗon ñaw kene foto wonde neɗɗo goto itti oɗon ñaw ton to bowal laaɗi diwoje ngal AIBD ittiɗum ko caggal leydi kene wona temedde ɗiɗo e sappo e jeetato neɗɗo ɓen ko raɓaɓe andaka raɓɓe ɗumen kene foto wonde capanɗe jeetato e ɗiɗo neɗɗo keeɓi cellal mumen sappo e jeenayo oɗo saaha koma ballita e fofando yimɓe ɗiɗo mbasi hen a pittali mumen cetal tambingal cellal ɓalli windere woni OMS ɓe jaltini kamɓene kene fota wonde cuumorɗe jonɗe no feewi ujunnaje jonɗe taw ko cuumorɗe ngam wallidde leydi Sénégal nde yimɓeɓe kesɗitinta suumade kono ne kadi woɗɗodirde ngam ñippude oɗo hen mboros gummitiɗo e nder leydi Sénégal. Arabie Saoudite kañumne heeɗani hen caggal ngam wallidde Sénégal haɓade oɗo hen mboros rokkiri kene fota wonde appareil ji jonɗi no feewi taw ko ballitoji yimɓe e fofandu caggal teskama so tawi tan woni oɗo hen mboros o yeehi hawo heɓidima becce ma jofe ma ɗo fofandu woni ɗo ko ɗum woni ko kalata ma donka fofde noon ko Arabie Saoudite rokkiri leydi Sénégal so qimama ma won nogas e million taw koye koppareje franc CFA ngal dokkal noon yettima wonande koolaɗo kuuɓal taw ganduɗa koolaɗo kuuɓal jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal ha hande haɓade oɗo hen mboros e nder leydi Sénégal jeeyi sababu laamu leydi Sénégal ha tente gouverneur mo Dakar balɗe tati ngam hirjinde yimɓeɓe e jertindeɓe oɗo hen mboros fuɗɗoto noon ko ñande jeetati ha sappo taw ɓe puɗɗoto ko toon to Parcelles Assainies ngam artirde yimɓeɓe nde mbawata suumade e soodade e rentade woɗɗodirde nde tawno an saɗa hooli cellal ma ene gasa e nder galle moon won gonduɗo e jabeɗe walla ñabbuji korni goɗɗi tawete e nder muɗɗuma ha joni koye Sénégal keddoɗen toon to Kermassar jaggama toon worɓe nayo ɗum noon ko ñalawma hanki o fayi mabɓe juuɗe ko gendarmerie mo Dakar ɗum noon ko caggal tuumedeɓe aɓe mbaɗa biyeji ɓaleji ko wiyete faux billet kene fota wonde temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e 9 milliards koppareje franc CFA jarmum taw ko ɗin biyeji ɗi moƴƴani woni ko tawa e mabɓe kene fota wonde capanɗe tati e ɗiɗi paquet walla mbiyen bagge walla mbiyen paquet ɗum woni capanɗe tati e ɗiɗi paquet taw ganduɗa on paquet noon ne waɗi kene fota wonde temedde ɗiɗi billet nder muɗum taw ɗin biyeji kala ko 100 woni tan nogas euro woni 100 euro e tawma hen kadi kene fota wonde sappo e goho paquet ɗin paquetaji ene woni nder muɗum kene fota wonde temedde ɗiɗi billet ɓalejo tawama toon kadi kene fota wonde sappo e jeeɗiɗi paquet e nder paquet kala ne waɗi temedde ɗiɗi billet ɗum ko koppareje franc CFA fof noon so calculama ma wonoy temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e 9 milliards taw koye koppareje franc CFA oɗo saha ɓe tawe e juuɗe dadiɓe leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddoɗen jaaten ha toon to Linguére oɗo hen tana musɗo baɗɗo toon to wuuro wiyetego Mbelona Samba Demba toon noon ko suka debbo jarannoɗo e duuɓi nogas taw kadi ganduɗa ko nottortoɗo Khadidiatou Ba sanga 14 heures hanki ko nden tigui ɓandu mum yiita tawa noon omo jaggi ɓoggol omo haɓɓi e dande makko mo welta e lekki sanga 14 heures ko nden tigui wawi yiitede kono kadi ɓen gendarme ɓe taweteɓe toon to yang mbawi arde ha toon ngam wadde hen loskoji mumen kono andaka holko jeeyi sababu o natti yidde wurde kono aɗa ɗo gonen loskoji ne jokki hen ɓandu makko noon ne taweteno guila hanki toon to centre de santé mo Elisabeth Diouf mo Dara Jolofa ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garta ko fate banggue transport ngam hesɗitinde yoga e bisuji ustude yoga e bisuji woni tan ɗi ka rappita jeeyi sababu jagorɗo kalfinaɗo yangara boli lesri oɗo saha fandar mabɓe ko addude kene wona temedde tati e capanɗe jeegom e ɗiɗi mini bis ko wona ɗum ko rokkiri kene wona sappo e joyyi bis hen jeenayya ko climatiseur hen sappo e tati mbaɗa koye lawol Dakar fadi toon to Saint-Louis
hakkunde 2STV kam e TFM ɗum ko caggal nde tuma wonande TFM e kala saha ene heewi wujjude ko fate banggue fréquence taw ko 2STV on plante joƴƴinanoɗo jeeyi sababu biteɗo Ndiaga wiyama teɓɓoɗo sane tawi juuɗe ñalawma hande o wo darima toon to tribunal kono noon o fayi toon to cuuɗiniɓe gam teskede laabi limtinɗi signal 2STV e kala saha ene heewi waɗede guddel ne wujjite taw kadi ganduɗa ɗen gueɗe kala ko gueɗe tinaɗe sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie kabruji men ma en ketto musidɗo men Ahmadou Dia. Kabruji nder ngendi Mauritanie wonande gonnoɗo horejo leydi ndi Mohamed Ould Abdoul Aziz kamɓene ɓe mbawi yubbinde kucodiral hakkude mabɓe e jaydiyankoɓe ngam artude gonka wonande neɗɗo mabɓe o e nder hen tan ɓe kolleride Mohamed Ould Abdoul Aziz o saaha joni woni koye gonka muska e droitji muɗum gila noon to banggue darde télé heɗade radio kadine hay to banggue koriji makko ɓadiɓe mo hani e yimɓe makko ngala hattan gam arde yillade mo hono no holliri on ɗon gardiɗo huji kinantoɓe mo biyeteɗo Mohamed Izidou Abdoul Aziz de rewra tan koto banggue politique te kadi hakkeji makko foof koko jaɓɓa horejo ngendi Mauritanie Mohamed Ould Sekel Ghazouani o wawi hebde ɗum ɗon ko bataki binda ɗum morade nando makko Maro Sissoko Embalo horejo ngendi Bissau Guinée tawi addi on ɗon batake ko Nino Gomez kam woni gardiɗo jagorɗo ngendi Bissau Guinée kadine kam woni nelaɗo keriɗo wonande horejo ngendi Guinée Bissau e nder on ɗon batake ko yidde ɓeydade moƴƴinde jotodira hakkude ngendi Bissau kame ngendi Mauritanie to Nouadhibou holliramde e ñalde hankinde subaka muɗum suka goto fittano mum ittama ko caggal noon nde o wawno kadi dañjude caɗele e neɗɗo goɗɗo tawi o nde ko kam luwi e nokku makko o ɓe kolleri noon ko adi kay e ngal ɗon baɗal ko ina waɗa tawi o wino yo on ummo e nokku makko kono caggal nde haare wawno arde hakkude mabɓe ko nden on fiimo laaɓi ko kin laaɓi yooɓi fittando makko kanko baraɗo o yino aduna ko hitande 1996 tawi ko barɗo yi aduna ko hitande 1999 hono no holliri dadiɓe ngendi Côte d'Ivoire ɓe mbawi jaggude yimɓe jeeɗiɗo tawi ko julankoɓe ngendi Mauritanie ɓen ɗon noon ko tumede jeeyede jangu wadda boniyankagu mbaɗanongo e dadiɓe ngendi Côte d'Ivoire ha fodde 10 ko niyanke Côte d'Ivoire wasi hen fittando muɗum hono no holliri jayde zone Afrique tawi ɓeɗo de ɓe ganduɗa ko julankoɓe ngendi Mauritanie ɓe ndewra ko jeeyede jangu waɗa boniyankagu mbannogu e nder ha joni dadiɓe ngendi Côte d'Ivoire tawi ɗum ɗon wanno koye lewru juin 2020 ha 15 mbasi pittali mum 14 gañi hen ngundon jangu wanno koto wiyete kafulo gongu ngu wanno jangu gongu ngu kadi wanno koto wiyete dorobo ko caggal noon nde téléphone aji mabɓe puya tawa eɓe jotodiri e nder ha joni wonande ɓen waɗa boniyankoɓe kamɓe ngendi Côte d'Ivoire ɓe kolleri o saaha joni ɓe mbawi kadi haalande on ɗon kabaru o joɗaniɗo ngendi Mauritanie toon to leydi Côte d'Ivoire tawi ɓen jaggaɓe noon maɓe gonni hedde duuɓi 4 koɓe Mauritanie naɓe noon tawi kadi ko julankoɓe ɓurɓe kadi wonde toon to leydi Côte d'Ivoire batu ngadorango jagorɗe joɗima e ñalde hankinde gardugol horejo ngendi ndi Mohamed Ould Sekel Ghazouani ko batu gadano caggal nde ummi e jillu makko toon to diwan Trarza ɓe mbawi kadi jabde tawi ko ebbale kulal ko fati e rende haqqeji sukaɓe e nder ñawoje ɗo koto banggue coronavirus hono no holliri jagordu cellal ngendi ndi e ñalde hankinde tawi koto banggue ndafungude ko yimɓe 60 woni yitaɓe hesɓe e nder waktuji 24 ɗi neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum ko caggal no ujunere temedde 650 kolki sano ɗo holliri tan o saaha joni e nder temedere nde ƴettuɗa kala 4 e piccal 6 ina gondi e ndafungu kono kadi ñalde hankinde
ina seɓori e dow ñalawma heccanki o saabu kay heccanki ko fodde temedere e ɗiɗo woni yitnoɓe hesɓe ina gondi e ndafu covid-19 gasi ha laaɓi ko tonguno ɗen kumpital e nder gendi Mauritanie ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia Weltare TV Mauritanie. Ahmadou Alhassane Dia golle ma jooɗi peewi sen giwi toon to leydi Mauritanie koto Mali paaɗen toon to Kaya koɓe keewide cité raya toon noon ko suka gorko walla ni ko gorko mawɗo ganduɗa kettinaɗo e leegal bitegal leggali sego ene tawe e nder haaye hoore muɗum taw kadi ganduɗa juma mo leegal makko ngal l'église sego kanko woni toppitiɗo oɗon juma kam fittata juma o kam jogui uranteri e gueɗe kewɗe juma o kala leegal ngal kala andirimo ko peewal e moƴƴere kono ne kadi jogade jikku moƴƴo kono kadi ma taw golle juma ɗe tan wawa yondemo ɗum jeeyi sababu o naati e business uji goɗɗi ko fate banggue yeyde dorog woni huuɗo haɗa koko caggal nde police wawi tigui jaggude won e sukaɓe ha ɓen mbawi haalde police heñaki tan gam fawde e makko junggo kono kadi rewidi e makko tan ne loyndomo ha wawi jaggudemo teb o sa omo tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe toon to cité woni toon to cité raymo toon to cité de raymo bamo Kaya ɗum noon en mbiya tan yimɓeɓe neɗɗo nde wawata rentade no feewi ha joni ko toon to Mali keddorɗen ngam teskede cogguji nana tan ɓeydi no feewi e nder leydi ndi tenti noon toon to 100 tonne kadi kene foto wonde litre goto nebam jeeyetenoɗo temedere e capanɗe nayyi mbuɗu hande yeehi ha yettima temedde ɗiɗi mbuɗu ɗum noon ɓoyata ha julde taske nana ara hewɓe kay kolliti oɗo saaha ya taw wona lacciri tan jogori saheede taw waɗaka nebam ni saabu teskama cogguji nan tan ɓeydi serde no feewi ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha laamu ngu darima no feewi ha tente catal bitegal DGCC ɓe kolliti oɗo saaha darde mabɓe ko yidde haɓade kala ko ene wiye gurdam ceerdam e nder leydi Mali ha tenti ko fate banggue maaro nebam gawri sukara lamɗam e gueɗe mburu ha tenti kadi e farine ɗeɗo henne gueɗe kala ko gueɗe teskaɗe oɗo saaha mo gonɗen coggu mum memota ko no feewi tene kadi wona koye crise mawɗo no feewi faya kadi koye julde ɓurde mawnude e julɗeli julɓe kala ɗum noon oɗo saaha laamu ngu hollitti ma dar hen darde tinde no feewi to kati maire wuuro kati kame ɗiɗo sukkiɓe mum kala cokkama toon to kaso mo Bamako ɗum noon jeeyi sababu ko tumedeɓe caggal peul kalfinaɓe ko fate banggue haɓade kala ko ene wiye borjingola ngaalu ko ɓen tigui mbawi jaggudeɓe oɗo saaha leskoji ene jokki yoga e dossier ji mabɓe nden ka guura gam oɗo saaha haɓade kala ko ene wiye heege e nder leydi Mali jeeyi sababu Assimi Goïta waɗino jillu mum toon to Sévaré ngun jillu noon dañi yaltinede kene fotto wonde 23 milliards ko préje franc CFA ko wayno kene fotto wonde capanɗe nayyi e tati taw ko tonne gawri kene fotto wonde capanɗe tati e nayya taw kadi ko tonne céréala ɗum woni ko nawa toon to mofti gam faabade wondende dogamol to en taweteɓe e nder ɗiɗon diwnuji kala kono kadi ɓe kolliti maɓe jokkuɗen balle e dokke kala e nder leydi ndi gam haɓade kala ko ene wiye ngakko haroduru ha tente e oɗo saaha yomɓe e nokkuji gam heegaɓe no feewi sen giwi toon to leydi Mali koto Guinée paaɗena ɓoyata lebbi jeenaya koɓe ndumba ha hande ɓe ñawaka ɗum noon koɓe jeeyo lundiɓe ɓurɓe ɓattade sellu Delen Diallo gam kadi tuumaɓe koko jippino jamiri kadi sukaɓe yo jippo e booli gam seppude helde e bonnude kala ɗum woni ko laamu Alpha Condé tuumiɓe ɗum noon serani kala saaha ɓen lundiɓe laamu Alpha Condé ha tente lundinoɓe ko fate banggue ƴamtugol dawal tataɓal ha tenti kadi e pouvoir Alpha Condé ɓen noon guila tan ɓe naati kassomo Conakry ɓe ceerani kala saaha nawede toon to hôpital uji gam teskede cellal ɓalli mabɓe ne yatiri caggal no feewi guilde noon ha hande ala taw ko ɓe ñaawa gam hollirde yoga e dawriyankoɓe ha ɗo ɗo gonɗen ɗereji mabɓe Covid haydara ala ko woni hen goto e mabɓe biteɗo Sellu Balde ñalawma hanki o nawama toon to hôpital mo Conakry gam teskede wonani karɗo cellal no feewi to Côte d'Ivoire ko debbo goto kam woni meccal makko ko haddinde sukaɓe taw kadi ganduɗa waɗata ɗum
koye nder suuɗayru ɗum noon e wiide wonande luwa mo leydi lawol mo leydi Côte d'Ivoire guila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi ɓe kaɗino ɗum e nder leydi ndi kono kadi tribunal nokku biyeteɗo danane noon ne tawe e nokku biyeteɗo Juan Hunen toon tigui oɗon debbo o taƴana hanki duuɓi 5 e kaso omo yoɓa capanɗe 4 ujunere mbuuɗu ko wona ɗum ko on kalfinaɗo konngol laamu ngol wa arti yoga e konnguɗi kaaleteɗi e nder leydi Côte d'Ivoire ngam wiyede Laurent Gbagbo tuma kay nde arti 16 lewru maniru tuma nde arti 17 jafuɗon e nder leydi muɗum hollitama o dañi joɗoɗade e laamu leydi Côte d'Ivoire kanko Amadou Coulibaly porte parole gouvernement o yeddi ɗum ha memi leydi hanki caggal batu jagode o holliti so tawi ɗum laatinoma ma on dar ɗum e médiaji kono onne kadi laamu ngu ma waw saktude ɗum Laurent Gbagbo ko arti ko joɗodaki e laamu ngu kala o arti kadi ko fati banggue faggudu o holliti oɗo saaha mo gonɗen faggudu leydi Côte d'Ivoire a tentito kaggullaɗe mo Abidjan koko ɓeydi ƴellitade no fewi mo ganduɗa capital mum wonno ko 16 milliards ko préje France CFA kono ɗo saaha ɓe nawi ɗum ha yettima temedere milliards sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire koto Burkina Faso caggal batu jagorɗe hanki porte parole mo gouvernement Faso o holliti ñande 25 nduɗo hen lewru 27 ma jonde mawde teskinide hakkude laamu leydi Burkina Faso kame laamu leydi Côte d'Ivoire maɓe jooɗoɗo toon to Yamoussoukro nden jonde noon ko wurtinde cehilagal hakkude leyɗele ɗiɗɗe kadi ƴellidde kala ke ene wiye golle faggudu hakkude leyɗele ɗiɗɗe kam e ndenka e kisal kala ɗin ñalɗi noon ɓe koliti wonata ko ñalɗi mawɗi no fewi hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi kala ko équipe mo leydi Burkina Faso kam tigui yahata tawoyde wonande ɓeena halifaɓe wonande ɓeena hohoɓe to ganduɗa koye gouvernement o ko toon ɓe mbawata jooɗade to leydi Côte d'Ivoire to Niger Mohamed Bazoum hoorejo leydi ndi e guila tan hanki woni koye jillu muɗum ngun jillu noon ko toon to leyɗele Europe ñalawma janggowo sakkitoto ko toon to leydi France ko toon tigui o tawtote conférence moɓe jogori wadde taw ko jonde hakkude mabɓe G5 e Sahel e hoore mum hoorejo leydi France ma tawtore ndeɗon jonde kono koye vision conférence to Nigéria ñalawma heccanki walla mbiyen jamma heccanki biftanoma toon e nder état mo Kaduna kene fotta wonde élevaɓe 150 élève bifta toon e wiide directeur école taw ko biyeteɗo Emmanuel Peul o holliti wonande biftiɓe ɓeɗon sukaɓe dañi jokkodirde école to banggue téléphone ɓe dañi haaldude ɓen kolliti sukaɓe biftaɓe kala ko 150 sukaɗo sa noon aɓe cohli nebam e maaro e ñebbe ko ɓuuri yawde e yaccade nde jinnaɓe kala neldata ɗeɗon gueɗe to Zambie o yalti aduna ko ñande 17 lewru juin woni mandiɗo hen ndo kam woni biyeteɗo Keneta Kandando kam wonno hoorejo leydi ndi gila ɓe jeyti koye mabɓe kono ko hanki o fonno wirede luural mangal noon ari hakkude ɓesgu makko kam e laamu ngu caggal nde laamu ngu holliti guenale yo nawi toon fewne ha feewa kono kadi wonande ɓesgu makko jaɓani hanki noon waɗi luural mangal no feewi ha ganduɗa ɗeɓi wadde toon kareli mawɗi no feewi to Afrique du Sud Jacob Zuma woni Jacob Zuma e hoore mum gonnoɗo hoorejo leydi ndi calinoɗo yaade kaso waali jamum gadi to kaso ɗum ko caggal nde o nawa nokku biyeteɗo KwaZulu Natal lebbi 15 ko jogori wadde kaso ngam tumedemo ko fati e banggue yoga e mbuñaari ha joni koye Afrique keddoɗen paɗen ko toon to Eswatini jagorɗo mabɓe holliti hanki seppoji bannoɗi toon mawɗi no fewi ha ganduɗa ɓiɓɓe leydi ndi kala kollitine ɓittane paaɗa tene leydi ndi hande basal ne heewi caɗele ne heewi golle ngala ngal ɗon ɓittodiral wonande kadi ɗin seppoji bannoɗi jibini kene fotta wonde no gas en jeeɗiɗo neɗɗo mbasen pittale men ɗum ko caggal nde police hutori sembe mum no fewi siftinde on Eswati ko leydi tawetedi to Afrique Austral leydi ndi ɓesgu mayri kala ko million goto pawɗo 300 neɗɗo ɓe gona yimɓe hewɓe huwa mabɓe ko Eswati garɗo e lefol laamu guila hitande 19
e temedde jeenayi e capanɗe jeetati e jeegoma o ari rele fullamo komo yara e duuɓi sappo e jeetati oɗo saha omo jogui sappo e joyo debbo omo jogui nogas e joyo a sukka woni ɓiɗɗo to RCA Centrafrique artirde ñalawma hanki o ɓuuri newanade ɓe dañde ɓe carte d'identité ɗum jeeyi sababu pinata ko gila pecce jamma doƴa to commissariat ngam wadde rang juɗɗo no feewi on rang kadi koye nangue wulgue jaw darotoɗa taw kadi aɗa woɗɗodira e goɗɗo ngam ɗoftade ngam woto wadde daɓodiral ko fate banggue ñaw coronavirus ɗum jeeyi sababu ɗo sa hewɓe kolliti en metti mumen no feewi ɗum ɗo henno centre aji kewɗi poti ko waɗede e kala a banggueji gendarmerie mo leydi Cameroun teɓima sukaɓe tato nokku biyeteɗo Mbama ɓen sukaɓe tato noon hakkude jaro duuɓi sappo e jeeɗiɗi ha fenma duuɓi nogas e tati woni golle mabɓe tan ko tufade rewɓe mawɓe dañɓe 3e âge woni duuɓi capanɗe woni tan duuɓi capanɗe jeetati e tati ɓen rewɓe ɓuuri wawde yarude ɓe ɗacca tan ha ɓen jaaha guese ɓe taw ɗumen toon ɓe jaltina laaɓe ɓe mbaɗa mumen so tawi tan on lelaki min mbaɗa moon ɓe teskorama viol oɗo saaha kene foto wonde rewɓe mawɓe yonɓe no feewi o saaha ɓe mbiyama teɓ aɓe tawe e juuɗe dadiɓe e toon to leydi Cameroun toon to Haïti eɗen gandi jamma ɓeɗo walla mbiyen tan jamma hecci hanki o ko nden lamɗo mabɓe woni biyeteɗo Jovenel Moïse ko nden tigui wara taw kadi wara koye galle mum résidence ɗon kene foto wonde ɓen arnoɓe wadɓe ngal ɗon baɗal ɓe commando garnoɗo wardemo nayo mercenaire en taw gaɗa ko ardunoɓe oɗon commando ɓenne mbarama ɗiɗo nanggama kene foto wonde police aɓe tato taw ko nangganoɓe otage ɓe noon mbawi ɗaccide ɗum ko caggal subaka hanki o nde hoorejo jagorɗo holliri oɗo saha ko ɓuuri yawde yaccade état de siège woni tan ko armé o jogui pouvoir kewɗo ngam wawde loskude ha jaggue kono ɓandu makko kanko hoorejo leydi ndi tawa hen kene foto wonde sappo e ɗiɗi bal omo fella ɗum biro makko heela ha laaɓi joom suudu makko gaña hen gañande musde no feewi nawama toon to États-Unis d'Amérique woni Miami ngam safroyade oɗo saaha mo gonɗen kono kadi haɗo ɗo gonɗen hewɓe ene jiiɗi andude ha ɓuura labde ko addi caɗele ngoɗo hen wargo sifti noon Haïti ko leydi ronkanadi yo deeƴ hay lawol gotol musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandena kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guila mon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima alaki jaam yo jaam Allah hiran en